alhamdulillah rabbil alamin Allah joom Allah yettama no mbaɗɗon tambe bayla ɗon celli ɗon tambe mawɗum machallah jam tani kam mawɗum de mbaɗɗon e korka ka ene wondade yo Allah jaɓanen amin yo Allah jaɓanen amin kadi en ñaagoto Allah tan yo Allah waɗen no ana sahabaɓe annabi mbawnoni aɗa andi sahabaɓe annabi goram ne jogino gueɗal manggal surtout so lewru korka ɓattima joni ayiyat ɓe belto aɓe cumba aɓe cadio sa wi an ko woni wima ko koɗo mawɗo woni arde cikka koɗo mawɗo gonɗo ardo hono ma neɗɗo hono ma mais mi to ummoto no wiyete wima ala ko lewru korka woni arde sahru ramadan machallah ko ɗum beltotoɗani ɗum woni min beltoroni kadi jomum ni welti kono hay so yaha heddima balɗe seeɗe jiya jomum ñirɓino jiiɗa fof ne tummini jiiɗa fof ne mettini jiiɗa fof ala hay gorajo sabu kan ko mettinɗa ko gonɗa ko musanma wima ko koɗam beele welto woni e yaade hande ɓen jiiɗa almude lalla kanko to wajiru ko koɗam beele welto woni e yaade on koɗo ko woni mande arde o horo ummi horo jeeya ala ko lewru korka ndu woni koye waynade ko waɗi mbeɗa mettini mbiɗa musimi ayi ɗum firti ko kamɓe aɓe jaggui lewru ndu ɓe poti jaggude ɗum aɓe korsini ɗum kadi ay lewru korka nduɗo no jiiɗon andu walla en gueɗe kewɗe nde tawno Allah wi so korka ma jaɓama tan ko aljanna paaɗa so Allah jaɓi korka ma aljanna paaɗa wadde eɗen ñaago Allah yo Allah jaɓanen korka Allah hokken kadi tawede o saaha guuri e minon noon min beltima no feewi kaɗo korka beltima hen de bayla beltima e korka ha no feewi kadi ndeka suwa arde nde min ode mbeɗa joguino kulhuli no feewi e hikka holno jogormi ko wordude e hikka holno jogormi dañude ko tañmi e hikka holno jogormi dañude naggam e naggam kono ay Allah uddita joofa Allah uddita joofa Allah walli machallah e mi tinani mi maranden ha baɗam o wiɗo ceeb ndeno wiɗo ceeb tan ƴeew ko kawis jaggimi kadi premier mbeɗa jooɗi min e makko min calmodira goto e suddiɓe ari wi mi dépasse kano yawno wi ala woppu fat kanko idi yaltin dépasse o tuimi o totti cuddiɗo nden o waɗi tuggi nden ɗon ha ñalama hande o kanko jogui gallo kanko ñamminde kanko yarnata kanko waɗata foof e te kadi alhamdulillah rabbil alamin Allah min keyɗani min tampani min ɗomɗani kumtari ko normal bottari ko normal kejjari ko normal ari ha yettimulo min duwoto yo Allah waɗa makko barke yo Allah ɓeydumo ɓeydanamo yo Allah reen mo renanamo e ari ha ɗo eywa hankkadi ko noon tan minen kam sinno ko sagamen min keppani min kaɓano sinno ko sagam gonon ɗo hande janggo ɓawo janggo ha korka ni maayi ɗo jomum ha juulon ɗo kono kadi ko noon tan an aɗa fada toon aɗa fatta toon kadi kanko ko ɗum wonno rendez-vous amen wonno ko ha korka heddo balɗe cette o yaha balɗe cette heddi hankkadi min mbawa jaggude ɗum noon son jiiran min calmini sawdi en calmini bandira foof yo Allah wallu amin ya Allah wallu amin ko noon deɗabo mi weltima e kadi mi weltima kadi suddiɓamɓe guila garmiɗo ha hande ñaaram nde e mettudem nde e hamnademi nde foof e ɓe muñini kam ɗum ɓe jaadiyam ɗum ha heeɓi to heeɓi ɗo e andi kadi min payi koye janggue so tawi kadi Modou yahani min kebloyo ɗon jiiɓade seeɗa ala no yangue ko hunde mawde yangue ko yangare ma rendine bakusuji koma haalne guiƴiraɓe ɗo joni so mo yi joɗi fof haalne guiƴiraɓe makko ɓe so oppi ha yonti so haalde men mbawi felde mo jinno yahano hettoya wuuro so hetti wuuro min ƴewno min mbaɗiri so en jaari ha gasi min bammakko artaga dawgal ngal waɗe debba men ara wona nde faati wonde woni jeegal ko yettude Allah tan yettude mano baba galle wini e weltanadem e tawno ɓingu yumma ala ko ɓuri ɗum kadi annen aɗa jaggi ɓingu yumma aɗa andi kadi ala ko jiiɗa ala ko goɗɗa so wona kanko hono no kanko no jooɗori ala ko yi ala ko woodi so wona an ko gotel dewele gotel gorel ɗum noon so jomumen wonno mbayanno tan ma hamno ma muus ma mettu ma weño kono noon ɗum fo e waade noon Allah waɗi hen suturo hakkude mon ko yi ko jiimi nan ko nanmi saabu hay ɗanngal ma ɗanninma ko kanko yidde wallude bandiraguel ma gorel nguel no joktori galle mum ɗum noon ko weltare amen mawde ɓinguel nguel no wini no ardi ɗo ni min duwonimo ɗum kañumne ko dañi heewi famɓe yo Allah waɗa hen barke Allah fawa hen jungo
ko wona ɗum ko noon inchallahu rabbi Astou kam koko yiyano Wourossogui ni suwa artude taw kono so Allah jaaɓi so yimɓe jeehi ha jaari min kam so Allah jaaɓi mami ar ha toon ko wona e dow mum ko fewjiden hen kebloɗen hen ha gaynen mi artaga minen enen fof jeeyi duwaw jeeyi amin mi artaga so yenge ngega ɓenni min noon alay saago mi ara mi hettiroya on banggue kadi Astou kadi heddoɗo e galle he kono min lelniri programme o so Allah jaaɓi inchallah mbaɗa min jaha tan mawɗo issa garɗo koro ndeysan ko non tan eyyi anni min kam min samma on koyɗe tan dusmi kay sammaɓe koyɗe tan ndeysan aɗa andi a haali haala korka ha mbiɗa neɗɗo so korka ari aɗa tampa kono Allah mi heeɗa hen wallahi kono haade ko Modou joguino dépense o Modou wallanoma Allah waɗino kadi Modou nanoya e minen wonko gaccuɗo joktoɗa hoore ko hedde korka he ko so tawi korka maayi par kadi woni ko neldumami wona kadi ƴeewa tan ko wonɗo e hokko hedduɗo e kalbe he emin hokkuma hen seeɗa so yi hami artoyi noon ɓingo yummo ko cuggo miñiraɗo duwanaɗo miñiraɗo duwanaɗo heewani noon miñiraɗo duwanaɗo e nenayo miñiraɗo duwanaɗo ala haydara wi noon miñiraɗo duwanaɗo yo Allah waɗama barke waɗay ko jibinɗa barke ko pakkiɗa barke yo Allah moƴƴin gueɗema newna lawol yo Allah fewde fewndanma Allah joomam julde nde mi tardata hen kadi mana no degrino biyeji ngari momadi jarabi ngari bindadi jarabi ngari ɗoɗene yimɓe laaka alhamdulillah rabbil alamin ƴeew mbiɗo hurno noon so Modou yeehi holno jogoɗmi wuudude caggal mum hakkude mi joomam wona gaƴade e te ko hedde korka natti hewde est ce que timmi balɗe joyyi hedde hen tan joyi jeegom en jeeyiɗi hen tan ɗum kam ko dukkere la ilaha illallah ko hande noon bone waɗi min artude mi tan e wiyere oɗo hoori Amadou hoori nawri Modou galle hoore cosaan jabar wiyanno oɗo woni feggede ari tan ha yettima ɗo dari Modou kay to lewru ndu yarata ɗo fonno kay ko joɗade ha korka maya kono yummiraɗo ari tan regginimo nawi i galle arti ha to wonno ñaame ala yare ala ko kanko nafno himɓe komi nodda baba galle mi ƴeewa ko jogui baba galle hay so nani o jabata baba galle womi tawoyammo nder de baba galle way kay ala ar waynam ɗo yaltinde kam e ngeeɗo nangue billahi ngeeɗo nangue saɗa yaltina men moƴƴani ngeeɗo nangue hoto yaltini hay gara tawami ɓuuri garam tawma nangue ngeeɗo min ƴeew ko jamiɗo nangue ko tan meɗen wayno ɗuminidiri no mbinumami indam nde kam no wiyata no anni indam nden ɗon hibon min komi hibon eyyi min ka hibon walla wona hibon walla mi dépense beɗa ya jeere kiɗa ɓeydade ñawlude ayi nanguel yarata ɗo eyyi min jimmi ko yaade jeere ɗum ko jimmi dépense jeere nangue yo ɗum ɗo mbimi anani dépense jeere wallahi dial alhamdulillah rabbil alamin Allah joomam bisimillah yo saf yo saf na saf argay na saf de wona dimi te an baba gadi min ko min ma tan faade mbeɗa gondu woɓɓe ngala ɗo hay goto ala ɗo dimir kay yo saf kettogol ko temedde jeetati jarata temedde jeeɗiɗi jeegom e de baba galle laaɓi de ko koccuɗa kalbe touba ɗo en gat kurtugu ñambaloje na koccuɗa kalbe touba ala ɗum ɗo kam ɗum ɗo wiyete ko kunus wiyete dayi ala hande wela allahu akbar
baba galle hande huuli hor ma burti dey lay ndawene cikano me darala bere biya jere min koy mi yewni ebe jabo mi gertode caali e jangara kay jangara mbere fanma ala mi addu yet pada mi siwom kay eyi yaadu kay ya mbere fanma do di ay do ngona mi hangarta amiya mi yo ndugo parce que on sa wala mbare hen tarkar markar nduguji di ha say wallahi tarkar markar mawde wala hen en fanma do rewbe jaha totta debbo 10000 doggu 5000 totta debbo 5000 doggu 3000 ha oɗon gandi ɓe woni wallahi woni ko non mbaɗa hakkude mi Allah mbeɗa jogui tege mbeɗa yiɗi tisi mbeɗa yiɗɗa mbeɗa haaldaɗa vaccine mbeɗa haaldaɗa boolin mbeɗa haalda taw ɗum ɗo kupporone dépasse ko dépasse kay kuppu 4 kam 4 walla so heewi temedere kuppa temedere mi jiɗɗa waɗimi kan